Naam, ha joni bandiraɓe musidɓe hettotoɓe ganata Adwaul Bayan e radio Leral FM 95.4 eɗen goni e darsu meɗen al arba'in an-nawawiyya lil imam an-nawawi rahimahullahu ta'ala hadis mo gandanɗa hoorema ko jeetaɗiɗi eɗen gonno e ko gandanɗa hoorema ko fawaid tata'allaqu bil hadis bi mana walla mufradatul hadis gonnoɗen mufradatul hadis ko hen gonnoɗen bandiraɓe julɓe bi mana umirtu woni amarani rabbi yamiri kam joomam yamiri kam holɗum an uqatilan nasa nde kaɓanɓe yimɓe an nasa fandita hen ko abadatul awsan woni rewoɓe ko gandanɗare ma ko jalaŋeji rewoɓe jalaŋeji woni rewoɓe sanamuji masalan min gayri ahlil kitab tawɓe jaaka e ahlul kitab en ɗum noon seeɗi ɗum ko riwaya garɗo e Abu Dawud e Nasa'i on wiyata ko umirtu an uqatila al mushrikina mi haɓama yomi haare mushrikina en yomi haaɓe mushrikina en on hadis haɗum Abu Dawud e Nasa'i salihino ko Imamul Albani rahimahullah hatta yashhadu ey hatta yadkhulu fil islam haɓe naata e l'islam wa yuqimu salah ɓe darano julde ey yudawimu alal ityani biha ɓe ndumo e tottude julde nde ɓe shurutiha e sarɗiyeji julde nde wa arkaniha e ruknuji muɗum woni jogli muɗum wa yutu zaka bi mana e yutu zakata al mafruda li mustahiqiha ɓe totta asakal ngal gandanɗa hoorema ko parlagal ngal li mustahiqiha wonande o mo gandanɗa hoorema kañum de ko jojjiɗo hen asamu bi mana mana'u wa hafizu woni ɓe kadi hankadi ɓe ndeni ɓalli maɓɓe ƴiƴameje maɓɓe hay goto men haɓa dami mbaɗi koɓe jamira ko wa hisabuhum ala llah hasbore maɓɓe koto jomiraɗo tedduɗo towɗo subhanahu wa ta'ala e yu'amaluna bizahiri eɓe gollodire ko feeñi wa amma al batin fa ila llah ko suuɗi ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗum woni ko habra ko ene laaɗo innama nahkumu bizahir wallahu yatawalla sarair en nde min ñaawata koko suuɗi ko ko jomiraɗo woni kettuɗe ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo enen ko feeñi min ñaawata koko feeñi ko jomiraɗo hedde ko suuɗi ko illa bi haqqil islam ey bi an yasdura minhum ma yaktadi muaqabatahum hade jolde ummorade mabɓe ko ene ɗabba leftudeɓe ɓe himoɗum ka fiili ma yajibul qisas wayno gollude ko ganduɗa mani ma anjude joftima awel hedde walla hedde o gayrihima walla ko nandi hen wa hisabuhum wa ey fi sarairihim yani hasbore mabɓe ko cuuɗi e cuuɗidi mabɓe alallah koɗo jomiraɗo li annahu huwal mustali wahdahu ko Allah tan woni ƴellitiɗo kam tan goto ala ma fil qulubi ko woni e ɓerɗe kono hay goto goɗɗo anda hunde nde ganduɗa ma inde woni e ɓerɗe yimɓeɓe bandiraɓe julɓe ha joni e ɗum ɗon sen dottima e minhatur rabbaniya li sharhi al arba'in an-nawawiyya lil imam an-nawawi rahimahullah Cheikh Salih Fawzan hafizahullah ene wiya toon endene umirtu ey amarani llahu subhanahu wa ta'ala bi mana yamiri kam jomiraɗo subhanahu wa ta'ala teddurtowɗo fa inna ar-rasula sallallahu alayhi wa sallam ya'tamir bi awamirillah wal muballigh anillahi subhanahu wa ta'ala wa kadhalika sa'irul anbiya'i wal mursalin إنما هم مبلغون عن الله سبحانه وتعالى فيما يأمرهم به وفيما ينهاهم عنه فهو الواسطة بين الله وبين خلقه في تبليغ الرسالة وبدون يمري كم جومم سبحانه وتعالى قال نلاد الله صلى الله عليه وسلم كان يوضع تنكو الله يمري دم كان ينكو جت نوو قال الله سبحانه وتعالى كنون دنانغل أنبا كان يمن جتين كان يمن لا فم جتين ko e Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah yamiriɓe e ko Allah haɗiɓe
kamɓe ko ɓe jokkolgal hakkunde meɗen e hakkunde Allah e tagore muɗum e yettinde nelal ngal oɗo wi dawru qatilan nas yani alkuffar mi heɓa hefre hatta yashhadu haɓe ceedo an la ilaha illallah dewteɗo ala hay goto e gonga les asmano e dow leydi ndi sowna Allah subhanahu wa taala o yuqimu o anna muhammadan rasulullah muhammad ko nelaɗo Allah o yuqimu sala ɓe totta asaka ɓe wutu zaka ɓe wuqimu sala ɓe darno julu wutu zaka ɓe totta asakal o wi hatta yadkhulu fi dini l'islam لأنه دين الله الذي اختاره لعباده فلا دين سواه قال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام وقال سبحانه وتعالى ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه فلا دين إلا الإسلام الذي جاءت به الرسل صلوات الله وسلامه عليهم إلى أن بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم وصار يطلق على ما جاء به عليه الصلاة والسلام نيوني ودوبي هابنا هاي دين الإسلام ngari kañum woni diine Allah mbo Allah suɓi diine ala mbo wona o diine woni l'islam ɗum waɗi al-islam huwa dinul haq wa ma siwahu batil l'islam woni diine gonga ko wona l'islam nere jomiraɗo wiye suratu ala imran inna ad-dina inda allahi l-islam diine ɗo Allah subhanahu wa taala woni l'islam o wi kadi ha joni e suratu ala imran wa man yabtaghi ghayra al-islam kala mbo ɗaɓɓitana l'islam diinan diine falan yuqbala minhu Allah jaɓantamo diine mo wona oɗon l'islam wadde bandiraɓe julɓe fala dina illa l-islam diine ala so wona l'islam alladi jaat bihi rusul mbo addi ɗum nelaɓe salawatullahi wa salamu alayhim ila an ba'asa allahu muhammadan sallallahu alayhi wa sallam allahu subhanahu wa taala nabi muhammad fa sara l-islam na hankadi ɗon wattinde l'islam yutlaqu ina wellete ala ma jaa bihi alayhi salatu wassalam ko addi hen nelaɓe sallallahu alayhi wa sallam والإسلام له أركان شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا هذه أركان الإسلام كما بينها النبي صلى الله عليه وآله وسلم الإسلام نجوغي جوغلي وني سيدا دوتي دالا هاي غوتي غونغا إليس أسمانو دولي دي سوانا الله سيدا محمد كونيلا دو الله daranade julde tottude asakal horde lewru koor ka hajjoyde suudu hormantere wonande on kattande fewde muɗum laawol ɗum ɗo woni joogɗi l'islam joyi ɗi gandanɗare ma en nani feññini ɗum nelaɗo meɗen muhammad alayhi salatu wassalam ɗum waɗi ganda ko ɗum ɗo woni l'islam jogui ko jogli muɗum hay goto wawi jogade ɗo goɗɗum wiya ɗum ɗo koye l'islam jeeya so tawi addani min mbima mata koye jogli l'islam jeeya ɗum waɗi waji goto e gajotoɗo kañum ko anduɓe meeɗi ɓe mbi arde ndeno yettima maɗam yimɓe fof jooɗi yimɓe fof dogidiranimo heddi goto e musidɓe famɓe sunna jooɗi nde tawnomo andi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yamiri ko so yimɓe jiiɗum sahabaɓe muɗum so jiiɗum yo jooɗo gumma daro fewde muɗum ha o wi man ahabba an yatamassala lahu nnasu qiyaman falyatabawwa maqadahu min annar kala mbo yiɗi yimɓe ɓe gummano ɗum ɗo so jonima tan ngara yo par joɗorgal makko jeygo e riwaya garɗo e adabul mufrad mo imamul boukhari rahimahullah anas ibnu malik radiallahu taala anhu wi ma kana shakhsun ahabba ilayhi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama walakinnahum ida ra'awhu lam yaqumu bihi lima ya'lamunahu min karahiyati ayde o wi kanko anas ma kana shakhsun riwanani adabul mufrad mo imamul boukhari o wi wonani neɗɗo ahabba ilayhi min ɓuuri yiɗede ɗo makko min rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam nela mamadou alayhi salatu wassalam walakinnahum ko woni tan kamɓe ida ra'aw soɓe coynima nelaɗo nara ɓe jooɗi lam yaqumu bihi ɓe gumma ha ko fewde nelaɗo alayhi salatu wassalam holko waɗi ɗum lima ya'lamuna ko ɓe gandi min karahiyatihi li dhalika ne laaɗon way ɗum andi gati o wimana habba an yata masalahu nnasu qiyaman falyatabawwa maqadahu min annar a faami de joni o wi ɓe darta gati ɓe gandi ne laaɗo sallllahu alayhi wa sallam nani ɗum
oɗon noon nden ari yimɓe heeɓe gummima heddi musidɗo faama sunnatullahi o rutti o ari o laawi o wi ɓeeɗo haydara ganda hay arkanul islam ɓe ganda nden o wi hay arkanul islam ɓe ganda on wimbo mbeɗa andi johli l'islam o wiya anda ko haali oymbo holnoɗi poti o wi shahadatan la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami lsalah wa itai zaka wa sawmi ramadan wa hajji lbayt ayo wini kono noon tawno sa joohima inde joom wiyete ka toñi mbiyen nde no wi wa hajji lbayti tan o waddi heen e ñiibde e nokku mandiiju fodde no joomum inniri nokku mo rewata woni mbo ala ɗum ala heen haaɗi tan koye e nduɗo jogdu no mbiɗa woni hajjode suudu hormanteɗo o yiyay wona ko andi ɗum jeeyaka en waɗa ɗum jeeyaka e l'islam bandiraɓe jom ɗum ɗo ko jumla mu'tarida almuhim l'islam jogli muɗum joyi e ɗeni shahadatu an la ilaha illallah seedade dewteɗo ala hay goto e gonga le sasmano e dow leydi ndi sowona allah subhanahu wa taala ceerɗa mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ko allah neli ɗum a faami de daronɗa julde totta asakal a faami de daronɗa julde totta asakal kajja mana koora lewru korka kajjoya so tawi a dañi kono yettinma toon aɗa hattani fewde muɗum lawol ɗum ɗo woni jofle ɗi ni woni bandiraɓe julɓe en paami wadde ko ɗum ɗo woni jogli l'islam